Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Hamdan mi yetti Allah baɗɗo ko yettire. O tagi binde ngam ɓurnaɗo on mo mo yettore. O nuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fuu. Waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe na jokkore. Ko nulaɗo wi lomti nulaɓe e diine he. Ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore. Yo Allah juulo e makko fodde tagoje ɗe. Kaye ɓe sungu kame wondiɓe haa darangal dare. Ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men. Tijjani lom to siraji mbele omo jaɓɓore. So ngatamare juurti leydi wurta puɗon njayo. Yaha kokke ara kokkaje dañe fo ngaratire. Gila ceerno men Tijjani Tijja haa o ari. Ko welamma mawɗo e diine sunna ne seftore. Almuudo fi ɓe yiɗi ceerno duumo e jewnugol. Ñande arde ceerno ko ndungu tago ene faabore. Ko himme mawɓe rabaɓe yaaɓe wonɓe ɗo. Lomtiɗo moƴƴini lomtungal ina yaakore. Ko nulaaɗo wi joomen e fuɗo fuɗo qarnu fo. O nulatu waliyu e diine he mone saatore. Oya qarnu wonno ɗum ko ceerno seraaji men. Oɗo ko Ahamadu makko ɗum woto faatore. Oya qarnu wonno ɗum ko ceerno seraaji men. Oɗo ko Ahamadu makko ɗum woto faatore. Non Allah waɗirani Cheikhu Umaru e lomto mum. So tokaraɓe nandi dokke yoɗan haa gore. Hoto wi ko giɗo almuudo ina mana ceerno mum. Bal ɗum ko goonga mo yeddi yo ƴew deftere. Ahalul bashairi wadda fatiri kawri ɗum. Ɓe non ko kawri e diine fo ina tugore. Bisimilla ma koɗo koɗɗo bismi hoore mum. Ko e ɓerɗe he bisma ko mbele ede njaranore. Wuro ngo e sara, wuro ngo ngari, eɓe ngardani duwawuji mon, eɓe ngandi ɗum ina dandore. Moyi jaɓɓagol ma hanki anda ko Allah jeyi, fiyakuji mum mo rokki hen fo yakore. Ka ɗanninoɗo e siftinoyde tagoje ɗe, o diine kane sunnaji wirduna rokkire. Kala no mo ɗalda ngurare na to ngura ka, awdere moyde sonderimde artire. Laawol wali yemen ko faabu mo neldaɗen, ina sokoli haale sharaɗiyeji ɗi ngollire. Ɗum ɗo ko gooto e almudon ma fuɗɗi ɗum, koko faɗɗi ɗum o yinno nanon mbele weltore. O wonaji mo wono habbare ɓe jimirtani, ko welamma wurti mo hen yimoɓe to ngoytore. Mbiɗo yetta Allah e gurɗe gurtuɗe kam e ɗum, yomi wurte ɗi garaji lobbe mi dasore. Mi wona gawlo hadaratu ceerno mene seremɓe mum, mbele arma josoɓe dokka jango mi siftore. Timmode ha yo ko julde e Mustafa, ɓurnoɗo kala, ɓurnoɗo kala mone yettire. Yo Allah wele qutbujo mawɗo mo jokkiɗen, on barke mum e hadaruji Allah na yettore. Hamdan mi yetti Allah baɗɗo ko yettire. O tagi binde ngam ɓurnaɗo on momo yettore. O nuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fo. Waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe na jokkore. Ko nulaɗo wi lomti nulaɓe e diine he. Ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore. Yo Allah juulo e makko fodde tagoje ɗe. Kaye ɓe sungu kame wondiɓe ha darangal dare. Ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men. Sir ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah jaɓan en ziyara o. Yo Allah timminan en anniyaji ɗi. Yo Allah moƴƴin jortoji ɗi. Yo Allah waɗ en e welede mum. Yo Allah reen en, o reenana en diine men. Yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓe Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah moƴƴinan en alhaaliji men fof fof aduna e laakhara. Yo Allah ɓeydan en barke e ƴiƴe meɗe men e ɓesguji men. Barke Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama. Yo Allah timmin anniya ceerno e seeranɓe makko e dental he. Yo Allah timmin anniyaji maɓɓe e julɓe he fof fof. Allah timmin anniyaji maɓɓe e leñol nelaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallama. Yo Allah junnan en gurdam ceerno men radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waddan mo hen cellal e sembe. Enen ne kadi yo Allah moƴƴinan en almudagal men. Barke Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama. Barke Alqur'anil Azim. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Barke ceerno men e seeranɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha joni tan ɓeyden tinnade e diine meɗen tan no moƴƴi. Ɓeydoɗen tinnade e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Ɓeyden tinnade e moƴƴinde gondigal hakkunde men. Ɓeydoɗen tinnade e yurmondirde e wallondirde e ko nafata. E wallondirde e jertondirde e ko lorata. Tinnoɗen e ɗum no moƴƴi. Julɓe ko kamɓe ndendi koye maɓɓe. Kamɓe mballondirta e ko moƴƴi ko. Ɓe gollida ɗum. Kamɓe mballondirta e hadde kadi ko boni ko. Ɓe ndento ɗum. Yo Allah wallu. Kala ko ɓe mballondiri hen. Sabu Allah ene laaɗo muɗum. Allah ina wondi e maɓɓe. Allah ina yanti e maɓɓe. Allah gasnanat ɓe ɗum. Tinnoɗen no moƴƴi. Julɓe so moƴƴondirani e koye mumen, ɓe mbawata moƴƴinde diine maɓɓe. Alay sago ɓe ngona moƴƴondirɓe e koye maɓɓe. Ɓe ngona wallondiroɓe e koye maɓɓe. Ɓe ngona hawruɓe e koye maɓɓe. Nde ɓe kawridine e hawroyde e Allah. Yo Allah wallu. Yo Allah reen. Barke Alqur'anil Azim. Barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Julɗo yo jogo jikku moƴƴo. E kala no alhaali wayi. So haalanama ko moƴƴi, o heɗoro ɗum jikku makko moƴƴo. O nanira ɗum jikku makko moƴƴo. O jaɓira ɗum jikku makko moƴƴo. O gollira ɗum jikku makko moƴƴo. So rentinama ko moƴƴani, o nanira ɗum jikku makko moƴƴo. O jaɓira ɗum ne kadi jikku makko moƴƴo. O rentoro ko moƴƴani ko jikku makko moƴƴo. Wona o ñemtini Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Juulɗo ko jikkuuji Nelaaɗo Allah jikkinto sallallahu alayhi wa sallama. Nde o naftoro diina makko. Tiinnoɗen e ɗum no moƴƴi. Dewle ɗe mbatten e majje haqqille. Inɗeeli ɗi mbatten e majje haqqille. Enen fofof. Moni fof. Ɗo hoore mum ɗo. Annda no yaari heen. Hatta arooɓe ene mbiya koye mumen ko ñeeñɓe ɓe. Hay ɓeen yo ɓe nganndu no ɓe ngardi heen. Nelaaɗo Allah alaa ko acci sallallahu alayhi wa sallama. Hay ɓeen omo tindini ɓe no ɓe njaarata. Ɓe keɓa tawa ɓe keɓi koye teddungal. Rokkooɓe ɓe ne ndokka tawa ene mbelti. Omo reentini won e sifa. Oon sifa o moƴƴaani. Ɗum o reentiniri sifa o. Wona ko keɓɗa ko tawa alaa e teddungal. Dokkuɗo ma oone, rokku ma tawa weltaaki. Ɗeɓa waade no dokkal alay sago ni. Ɗum alaa e diine. Ɗum fof mbatten e ɗum haqqille no moƴƴi. Ferni en ko haa ngollen sunna, haa keɓen diine meɗen. Ko ɗum wiyetee fergo. So tawi a feri, a woppaani ko ndognoɗaa ko. Aan kay ka daayɗo, a wonaa perɗo. A wonaa perɗo. Yo Allah wallu. Mbatten haqqille e ɗum no moƴƴi. Yo Allah yoɓ Ceerno e seeranɓe makko njoɓdi moƴƴiri, ndi o haantini ɓe to makko. Barke Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama. Barke Alqur'aanil Aziim. Yo Allah rokku en nande ko kaalanteɗen ko e jaɓde e gollude. Barke Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama. Barke Alqur'aanil Aziim. Barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. Barke Ceerno men e seeranɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Siñiije. Miimarak. Alif. Laam, laam. Haa sagiiru. Alif. Laam. Ara. Haa tonngu. Miim. Alif jawɗo. Nuunarak. Alif. Laam. Ara. Haa tonngu. Jubriya. Miimarak. Njaɓen duwaaw Fatiha, Salatul Fatihi. Amin. Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njooke Ahmada.